you lay down. Why you lay down? Yo, ndekete yo ndekete Dengari le Fuuta ndekete yo ndekete Dengari be pudi be penny be punti wana go wana di eleke litni be body be bidi hawalo hi Njillu ko jidi channa ko jiti mom ko mo be men be diti kaldo fof ko chibi bismillah bay diwana men Rewɓe men ɓe ponti seremɓe men ɓe komti yewɓe finɓe fuyɓe fonoɓe darnade leñol jangguɓe janguinoɓe gottini golleñol lojol une minute de silence mi wayri heɗade kolli min cohlani lamɗo leydi kadi wan amen mayɓa men nana huppa gaynani ñolde wujjuɓe ngaalu gendi ñaami gaynani tawo dolde waɗannoɓe gandi bonneji cohlani dogde ɗo ko Fuuta ari Fuuta ñama e lahal tutta lamɗo ari min paɓa min piyaboɗo min kawji pecce min kala kecce hay guesi yo pecce monsieur le président min jejjiti ko addunoma a hare ɓen ɓe gondaka ɓure gure ngala ko jiɗɗi kala ko kaƴi ko tarniɓe jeyba ɓe daronta ko nafaji wuro hay soɓe ñama jiiba président Nouakchott ne heewi violence Maleɓe ne jagene cokene piyene mbare ɗum ne hamni maleɓe Mauritanie laamotako ɗum ne famni batal ɓiɓɓe gendi woni komin cogli giɗa hanki maɗa warannoɓe événement ɓe ñawatemin tampi nder gendam jitta joguiɗo diplôme bonta agresseur polisaɓe ko dañca poste police yo leer ɓuuri hay salaire saariɗe heeñi ma tawno e beñi dokkaɓe ɗiɗa hay sene weeji nan to tiiɗa ala ko jeyɗa so wona ndima ko maɗa laamu wawi gasde hande wadde yeyi bande accu wonde bande niti janggo wonde ittu ɓerde bonde golla hakke fodde rento gallu moɗɗe hadde goɗɗo fodde hayso weeɗi ɓuuri kodde wonko ɓuuri sadde wadde jabbande lojje saabu lañde en ɗam fotani tacce